mbokki Sénégal mbokki àdduna rawatina yéen waa diaspora bi añu leen di yégal ni jaaxle jeex na ak Ndiaye Immo waaw Ndiaye Immo dafa ñëw ngir taxaw leen ci lépp lu jëm ci wàllum vente de terrain de 150 mètres carrés 200 mètres carrés à 300 mètres carrés ci anam bu xéwale te yemul ci loolu Ndiaye Immo daf lay accompagner ci wàllum tabax toppal la say papier ba mu leer nañ kaay ma wax la les terrains sont disponibles à Bambilor boo jugee Dakar c'est juste à l'entrée bu dee zone de Diender bi sorti Bambilor te Ndiaye Immo nag terrain yi sori bu dara ak route nationale bi pour ay villas yu garantie sol dior non inondable déjà habité seet sil gaaw Ndiaye Immo pour plus d'informations contactez-nous au 77 267 03 33 ak Ndiaye Immo jaaxle jeex na. wallahi welani ɓuuɓani ɓernam de lay ya joni noon mawni guelam wi ko kayne koko ruttoto kolda o koko jooɗe galle o ni sakana rutto o so fini tan o wona o waɗi coret o dawoyi eyyi joni noon kayne wi a juulanani amen juula ala mi wawa julde ɗo comme mbawiwa mi yeehi miraɓe am ɓe foof yeehi mi acci mo goppirima ɗo mais minen ko gaddunomen korgol ɗo o fi jaam e salam tawde an ala jaam a ala sala an ka sisto rek salminanam fulado piw merci eyyi salminanam fulado piw wonno yimɓe ayi noon arɓe haala dar rutto darda ɗo sa yeehi toon mbasa finande mi nindi non mi haalante kala foof kala ko kewi ɗo haala non a ñaami a yari a tottama to lelɗa taɗo mbiɗa ko jaam an a leeli yiide jaam par ce que onon on ngala wone on gari gila début jusqu'à la présent pour ça adi aɗa wawno wiide jarama aɗa yarlo aɗa yaafo yimɓe mbaynodira e dow kono goppa ha kada yaaha aɗa yenna gallam dasuraye sa yeehi salminanam ha Sédhiou naaɓe nani anani oto salmi hay goto Sénégal pourda salmi banaɓe saare momo Demba salminanamɓe saare Amad salminanamɓe croisement Diaroume salminanam sa binni croisement Diaroume virgule nata lawol Kolda entrée Kolda salminanamɓe nani de sa yeehi saare Kemo e garage o salmina sa ɓari Benna ville salminakam jaaha quartier Bouna salminanakam jaaha kadi to ha Dabo ha Lenkiri huccu to ala ko kalta jahen hay goto mi kalanta an aɗa foti ƴewɗo hoorema wallahi aɗa foti ƴewtade hoorema mi meeɗa yiide ko woni ni alhaylama hankara jehe famille mon dañi probléme longol garɗo ko koto par ce que pulaɓe ko hal kilom ko ɓoye jeer fof ko wala faati e copain minen min kooti te somin gummiɗo ko nosomi payi mbi to jaatigueɓe Aissata Gaye yenen toon no wawi jippinni en toon duuren toon Aissata Gaye andani ma a faami de Aissata Gaye eyyi Aissata Gaye eyyi omo jaɓa neɗɗo kala naata e galle makko eyyi kono Oumar Sarr gorko makko bolli fuyde natta ko mbimi Oumar Sarr momin jaato mum min jaato Aissata Gaye sen gummi ɗo Oumar Sarr andanimo andama Aissata Gaye andani e moƴƴi jotor ɗum tan walla ko jotoroɓe fiya ɗum pele ceerno Zacharia Boutanta ceerno Zacharia Boutanta min jaato mum en jaaɗi Idrissi ala jeew ɓeɗe Aïcha en mbayno ndeysan non no yahno onon no jaafo ɗum fof jarani yew non an ka moƴƴo sinno ko sago yitata wayata kadi min jiɗano ay hoɗen dani wona hunde welde mais ko noon tan joni bébé Aïcha ko neɗɗo waɗi fof ko hoore mum wona jaggu ma temi woppatama ko muusimo kono ɗumani monamo an dara a wawa yaade dar demgal wawa jakkore demgal taw goto ɓe daari mbiɗa oɗo hande gonata aɗa wiya bébé Aïcha nan am anniyama wonno ko jettude mi gona nawligo o so anniyama yettino a seppi anniyama yettino an so anniyama yettino bébé Aïcha ko a hefto ala yuppa anniyama tippino an o wona
sago ma an o nana nawlam sago ma an waye noon Allah jaɓananima Allah jaɓananima bébé eyyi baba accu bano wilwilde ka moƴƴode galle ma nan ɗon ka moƴƴode galle ma nan ɗon ka moƴƴo ela caɗe min nande galle ma nan ɗon ñam galle ma bye bye yo Allah fawna lawol ɓuuram amin weltin baba onone vertuji mon purɗi vertuji mon purɗi inchallah vertuji mon kaari ndiyam vertuji mon kaari ndiyam maji koɓe kadi ɓorni ko furɗi hana maji koɓe kadi ɓorni ko joni hoɗo hotte ma ko furɗi ɓe ñam galle ma eyi naata cuuɗɗi suuɗiɗen fof mbaala heen ok jagga matlaji ɗi ƴakka ndar ñam galle o ɓawa hen barigal ɗi ndiyam yero ndar galle o weddo hitere ma ha yitere ma haaji an min Allah a jañi gacci son pari mi waɗa sauce hoɗo matta sos sauce funnetar sos feneta eyi Eh. mi waɗa omelette riɗo e somi waɗi omelette riɗo mi waɗa maaroye tew ardoise après son pari mi waɗa karo karaw jarani sos ƴakku fof haɗa wawani ñam fof min noon mini nder sa jooɗimi ɗo an tundu ma andu ko mbaɗɗa ko haydara moƴƴani min hen hay teele sinno seeɗa wonko moƴƴima ɗum ma holluma lawol min mi teela ɓuranmi wonde e jaam fa to min somi teeli ɓuranmi wonde e jaam ko so yimɓe gaare e yam somi teeli ana anda min teelde min jetto nene joni nan ɗo jettoje nan ɗo komi gardage o tan ɓanmi croisé kono somi woppitonidi tan jettode naata e yimɓe galle mum mi jattorde allo mbadda nama kite pa comme dañɗo koɗo ni nama kite pa min 2 minutes mi rappelle ma 2 minutes s'il me plaît eyyi hoɗo kumba de hoɗo kum o waɗi nama kite pa a mbimi mi noddiri joni nama kite pa s'il me plaît mo ƴewata mi ƴeewata aɗa selli ko Aysara Aysara kay kadi ar kadi en dañi koɗo kadi yo on dañi koɗo kadi a wonta kadi neɗɗo he yasin so ko o woni koɗo an de sellani yarandi ka o sella babo hooti bamma hooti ɓi mawnam o hooti mawnam immiɗo kajja hooti o mo jiɗmi yumma baba ne a kolda o hooti hay ummu hooti an tan woni mo hootani hay ɓola heddiɗo min noon wona ɗum mbaddani hoodde kam ɗum woni ko merci beaucoup an ɓuurimo tidde hoore mbimami mbiɗa baba yeehi wallahi baba yeehi e ko tikkere noon on woni sa ɓooyi sa dogi joni ɓen noon en yaw ɓe joloy Aysata est ce que ɓe paani bomi ko Samba Lakar o jettata mi anda Samba ɓe jolot mi yeehi rew hen an yoori ni tan sa ay an comtumo gaddannomi ɗum hakkude ma Allah o sellani laay walla e rewru noon noon o rewti ɗo bamma natti wonde ɗo an wallu yimɓe ala ko kalɗa an aɗa yiwi ha riwɗa Yasin en ɗamma Yasin hoɗani galle he Yasin yara hoɗani galle jogui ko appartement mum très bien meublé ya tout dedans an woni hombo ala ko wona arduwa saɗa tampina yimɓe min waɗi ɗum noon min o ponnoɗo wondude e jas gaccumomi garmi natnima hay babam so yawino andu ko ni mbaɗa barki babam o natatama min waɗi bamma koye so yawino andude ni mbaɗa koɗo balluɗa babam ko mallimi yimɓe no foti yimɗo ko bamma min ittanimo yimɓe no dépense foti min mi ittanimo kama dépense dépense mo ñammintunoma wona min ittimo ay 2000 goto wawa sodde liƴƴi moƴƴi yero 2000 2000 lewru no foti haɗa fiya 2000 lewru no foti haɗa fiya becce ma 2000 lewru wona ko hay dana timminade am 60 000 ha hitande no foti
joni ka to 420 non 420 oya 420 ana ñaama ɗum hitande no foti hitande wonɗa anda ko pot mi wiide no foti mais anda ko pot mi wiide hitande kala 420 taade min hande sappo wona ko 2 millions joni wonɗo joni dugdu ɗum ɗo yo téléphone o dugdu hen yere enɗam ma dugdu hen sa pari faw hen karoɗɗe sa pari gara bafal ngal hay ɗiɗo dugdu hen itta ko poti ma koto jejjidde pawaɗo cappina ɗum kalana ɗum bune we gandara ma neɗɗo jaabum an hay gacce mbaratama an gacce mbaratama an gacce na fawnan no waranno way an dillinani a hersata hay yasina woppani an torkitorawa Aysata argay ala haala wawa demgal wawa jakkude demgal taw bendani yaltuɗo mimi ko woni kadi joni wobbu somiɗa haalde ma aɗa cipto wallam de Aysata kala ko jiɗɗa mboɗo yiiɗi ko ɓuuri duma kala ko jiɗɗa mboɗo yiiɗi ko ɓuuri dum mimami juulde fandimo yen juule jaam wallahi mi añani juulde min tan gorde ma sa yiɗi koma heddi ɗum fof wona haalata 200 000 mo Amadou Tidiane rokkuno kam on to woni minena 200 000 o mbi mo Amadou Tidiane rokkuno kam haɗama ko yaade ndewoyi o yoɓiri ɗum ko ñaami e gallam ko yoɓi ɗum o yoɓi kañum e bamma koɓe ñaami ko o yoɓi 200 000 to 200 000 am woni yero hoto fontumi hoto namnomi 200 000 an sa woni no dimoni a namnotan an mbiya yurnani a ƴettani gedduɗa ɗo o ɗumin ɗo e dow geddani ndimagam rokkanomi mi jetta ɗum ɗon e ɗon joni noon ndimaga ma rokkima ƴetta ɗum ni hen sabu ɓe kooti sabu ɓe kooti eyyi addu 200 000 am oyi sama mbay mon min moɗa laaɓa hande mi yarata ɗo ndiyam hande yero 200 000 nde gedduɗa ɗum hemo ƴettumi jokkitimi mboɗa waɗa hen ko weeli kam ay nde babam yahata nde yo hono kadi wiyete suko debbo kajja kama kajja ndirtinmi ittumi 50 000 tottumi baba mbi ɗum pass ƴettumi kadi goɗɗo 60 000 nde baba tokoso yahata tottumi ɗum kama jom suudu mum mi waɗi ɗum pasuji ha laaɓi ko heddi ko hen ko weccet seeɗa pa 20 000 mi tattatama ɗum an noon ko heddi ko ƴettu ɗum mbaɗa pass virgule ane hoorema tawtoya bamma tawtoya bandiraɓe ma tawta ganda mi seerima dotema endima koyɗe ma caggal ma fof rendin virgule galle bamma mi seerima kana ne joguiɗa dotam e fofam joguiɗa ɗum panda presque 20 ans tan mbawɗa yondinde mi yero hami dañi yero joni woni yero dar muñata ne holluma haɗoɗe enɗamma far ha ganda min komi dimo komi ɓi dimo min komi dimo min mi jibina ka mbedda ko hôpital uji seeɗɗi ɗi jibinani yara leeso ngo ko nenam okkuno kam ɗo ƴetto leloɗa hen taw ha dimo ay ko heddi ko armoire waɗ ɗum feerade yerno leesoma feerade mi haalan ma armoire leesoma ay tonɗiɗi keddiɗi armoire paɗeje ɗe kala ko woni maquillage e fof kaɓɓari cuuɗari yero sa yalti okkira yero ɗum tan cohlumima wallahi ɗum fadanno kawri yowmo jeyam so en kawri toon daña gacca aduna ala tan so en kawri toon daña gacca aduna e sidde ko goɗɗo an yero doye 2 jours min mi telata mi res mamma sa witi kam mi resa mamma mi resa mamma yero res mamma min wima noon min dari kala ko mbawɗa wat joom huruko kam ɗo jam haalata jam to ɓaɗaɗo ka pettuɗo par ce que mi seeri ɗo noppi mbaɗi wontay basala an e dotema e les panuji yero homo kalata panuji an a ñakkujo a woppi enna a woppi dotam nden poɗɗa wasde innude dotam a ñakki joom ɗum a wuur ha maya mem ya seebo dote lammodiɗe seeɓi noon han mbawmi lammude diiɗe han mbawmi lammude diiɗe Nia Imo, votre agence immobilière, vous propose des parcelles à 150 mètres carrés, disponibles avec un emplacement stratégique, calme et déjà valorisé, situé à Bambilor, derrière Cité Comico 5.
plus d'informations, contactez-nous au 77 267 03 33.